weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to kasga luma ñalgui dumga law hordolde haymedat ko on waktu yoni ha to guiray kabruji men coftal ɓalli ma en jaato risi kalen haala kawguel winderiyankore ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique hande ko alarba nogas korse ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɗo e haalirde guiɗo moon guelajo sow kabaruji men coftal ɓalli kawguel russie winderiyankore ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓe petti hanki Colombie jaggodirno koye japon ko japon fiiɓe loggi ɗiɗi e go Colombie dañino noon kartal boɗewal chances heeɓi tigui ngal ɗon kartal e hojomaji tati e pottital ngal ɓe gayniri ko ɓe gayniri pottital ngal ko fettoɓe sappo caggal ɗum seeɗa barode teddungal ungima tigui no hannirta ni afrique naaɓe poofi tigui nde tawno guila fuɗɗa ala foof to afrique hawi kono hanki kam afrique naaɓe poofi tigui kenal lakkitare caggal tigui nde barode teddungal ɓe leydi sénégal camti pologne mo Lewandowski loggi ɗiɗi e gotel bayñang ko kañum tigui woni petto ɓurɗo tigui ngarɗude e ngal ɗo pottital kettoɗen cimtol ceerno Amadou Ba balɗe sappo e jeenayi lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati toon to leydi risi noon en paami ko kawguel aduna yankoyel woni coupe de monde ko kañum tigui woni ko oɗo saaha ko yahata toon ñalawma hanki o noon ko gomu as yontano gomu as noon ena tawe toon leydi Colombie wondude Pologne Sénégal kame Japon dawal gaɗinogal ngal ko hakkude ɓe witeɓe leydi Colombie ko kamen tigui kiwodirno e leydi Japon en paami kay bettere mawde wonani windere nde caggal kam ɓe witeɓe Japon wawde hebde toɓɓe tati e juuɗe Colombie en paami kay ko leydi Japon hawi leydi Colombie ta ko ɓoggi ɗiɗi e gotel wonani tigui bettere windere nde caggal kay Colombie jogiiɓe wanno Radamel Falcao en wondude tigui e James Rodriguez e leydi Japon wawde hebde tigui ko woni polgu e juuɗe mumen eɗen gandi kam ɗum ɗo ko bettere mawde eɗen teski noon guili kawguel ngel fuɗɗi toon to leydi Russie kala saaha eɗen jiiya kawasiji mawɗi ɗum ɗon noon eɗen jogui tigui jorto ma tigui keɗe kewɗe chance e nde ɗo hitande caggal kam kala tigui yakoranoɓe ɗum he wonde tan ko bettere nde kay ɗo ɓuuri won ko hakkude leydi Sénégal en paami kay leydi Sénégal hakkude mumen e Pologne ɗon ruki tigui kono noon ñalawma hanki o windere nde kala weltima ha tengti noon continent mo Afrique Sénégal ena tawe tigui banggue hirnangue e leyɗele Afrique ta tigui ko leydi joñidi e maaje kaɗɗe ta kadi kamenne ɓe jahanino toon dongre Afrique koye nulaɓe ɓe kafnelno toon to leydi Russie kono noon ñalawma hanki o kiwondiral hakkude leydi Sénégal e leydi Pologne wonani bettere kono noon tigui wonani beelemma dendagal continent Afrique ha tengti noon Afrique mo banggue hirnangue caggal kay nde leydi Sénégal wawi hebde loggi ɗiɗi e wondude loggol gotol hakkude mumen e Pologne mo hakkude mumen e leydi Pologne mo Robert Lewandowski ta tigui ko ciyo toon to Bundesliga en paami ko toon to Bayern de Munich kadi ta ko meilleur buteur mo Bayern de Munich kono ko kañum tigui hanki huccodirno e défense sénégalais walla ha toon to gardien de but mo Sénégal kono noon eɗen mbawi kay meilleur buteur championnat toon to Bundesliga ñalawma hanki o kay ronkani baroɗe ɗe teddungal caggal kam hay loggol gotol heɓani loggude kadi leydi Sénégal heeɓi fartange folde ɓe loggi ɗiɗi e loggol gotol tawa ena loggani ɗin leydi Sénégal e hojomaji capantati e jeetati ko ɗon tigui leydi Pologne o tigui waɗi ko ɓe mbita ko e propria porta woni ɓe markiti toon to kam mumen nde tigui hojomaji jano ha pawi ko towi ko o biteɗo mbay ñang tigui heeɓi markude ko wite DSMB toon to leydi Sénégal Krychowiak kam tigui markani leydi Pologne ta ko hojomaji 87 kono noon ko fulɓe mbita ko tan ta ko gasanno kay sen duttima dow leydi Sénégal en paami kay koye lawol muɗum ɗimmol e yaade toon to kuperi ndi windere hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi leydi Sénégal yehino toon to kuperi ndi windere ta ko toon to Corée e Japon
leydi Sénégal noon tawano ko toon to gomu A e gomu A noon leydi Sénégal renduno toon ko leydi France wondude Danemark e Uruguay potiteɗe noon ñande capantati e go lewru jowa ɓuru woni lewru mai ko leydi Sénégal huccodirno e leydi France kono noon ko leydi Sénégal hemno fartange folde leydi France ta eɗen gandi ko leydi France on waktu woni champion du monde ta ina loggani ɓen ngol loggol o biteɗo Pape Bouba Diop e balɗe jeega ɓuru tigi leydi Sénégal huccodirino e Danemark ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel ɗin ngel gotel leydi Sénégal noon ena hemno markude ngel o biteɗo Saliou Diawo ñande 10 lewru jeega ɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi ko leydi Uruguay kam tigi huccodirno e leydi Sénégal ko leydi Sénégal noon ko ɗekki tati e tati ɓe mbadduno ena hemno fartange markude e loggande Sénégal ɗin loggi hen goto ko penalty wonduno ko Kalilou Fadiga en loggi ɗiɗi 26 minutes e 38 minutes logguno ɗin loggi ko biteɗo Pape Bouba Diop en paami kay Pape Bouba Diop tigi waɗino e potital ngarɗugal e nden ɗon hitande leydi Sénégal wawino tigi yettade ko wiite 8e de finale ɓe kawruno ko leydi Suède kono noon ko leydi Sénégal hemno fartange folde Suède loggi ɗiɗi e gotel ta ko to wiite prolongation bid mo Ali Camara ko kam tigi okkuno leydi Sénégal pen e polgu ha ɓe mbawi yawtudo wiite quart de finale noon ɓe kawruno ko leydi Turki balɗe no gaytati lewru jeega ɓuru ko ɗum tigi leydi Turki hemno fartange tigi wawde folde leydi Sénégal ta ko loggel gotel e ndiga ena ɗowanno on saaha leydi Sénégal biteɗo Bruno Messi ta ko ɓiɗɗo leydi France ɓuri teskede toon ñalawma hanki o noon ko biteɗo Aliou Cissé en paami kay ko kam woni ko kañum woni ɗo kippumo leydi Sénégal ko teskade tan 2002 Aliou Cissé wonino international sénégalais woni kam new feerino won capitaine leydi Sénégal en paami kay Aliou Cissé tigi heeɓi tigi ko wiite histoire e nder leydi Sénégal noon équipe o noddirte ko les Lions de la Teranga kono noon fulɓe mbi ko baroɗe teddugal sen paami kay leydi Sénégal ñalawma hanki hoorejo leydi o woni maître Macky Sall tawtoranoma potital ñalawma hanki o toon to Russie en paami kay leydi Sénégal oɗo saaha ɓe tigi pittani e dongre Afrique kala gonɗi caggal kay nde ɓe keeɓi victoire gadano walla mbiyen polgu gadanu toon ko bandirawo moon Amadou Ba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Allah jarama ceerno Amadou Ba ha joni keddotoɗen tigi koye ngal pottital jeeyen ha to Dakar bismoɗen mawɗo Mabal Diaw ceerno Galadio mi salmitimama mi juurimama mi weltanimama no feewi min mbiyetemi ko Amadou Diong kono noon e nder banggue radio e banggue haalande yimɓe ɓuuri wawi noddirimi ko Mabal Diong ko weltare mawde annene e hawrude ma sincèrement donc min hanki komi garnoɗo ga e nder korka he wonno golle ɗe ne dartino seeɗa garmi ga e Dakaru ga tan gam yiide musidɓe e sehilaɓe alhamdulillah rabbil alamin marche hanki noon o tawimi ko eɗo e Dakaru kadi ko ɗo jeemi marche o kadi marche o gila subaka law mi janomi Dakar wonko deglannomi toon par ce que janomi ko sodande sukaɓam mayoji min mi sodan mayoji jami nder marche Sandaga tono jeere nde ede deeƴi tigui rigui kadi yimɓeɓe mo jiiɗa foof ene namno mayoji Sénégal ha tengti noon e Sadio Mané surtout kadi ko mayoji mbaɗi numéro ɗo ɓuuri wawde namnade nde wonnoon waɗi mayoji ɗi ganduɗa ko Sénégal kono noon ɗi ngala numéro ji donc subaka o kam gummimi ɗon jaa marche HLM kadi tawmi foof ene deeƴi est ce que ko julde nde walla ko tigui rigui marche payaɗo ko on tigui yimɓeɓe goni e heblannade nde yeehi ha woni 2 heures gummimi e nokku goto biyeteɗo Castor mbiɗe so fayi cité Kër Khadim min sehilaɓam dumgana imi jeewo e marche o galle keesiguure directeur grand théâtre kono laabi ɗi jiyata circulation ne buusi par ce que yimɓe foof ene telliti ene paati galleji men beddaji ɗi a dañata ɗo ndewɗa kono noon ene deeƴi ganda ɓe de ala ko doganta illa yeɓoyde marche o donc hanki e nder Dakaru kala ɗo jiɗɗa yaade tuggude kay 1 heure 2 heures tuggude 2 heures ha 3 heures
kala ɗo jiɗɗa yaade enen fatti sabu ɗum tigi rigui circulation ne bouche yimɓeɓe ne dogana tigi rigui yettitade galleji men yeɓe marché uji mum e nder bureau ji he directeur grand théâtre kanko koye nder bureau makko ɗo o yeeɓi marché o min jokkodiri e makko kanko e dendagal yimɓe ɓe ganduɗa eɓe liggodo e makko fof ko ɗo min jeeɓi marché o donc min jetti galle makko nde min mbaɗi ko quartier général donc minen foof dendagal sukaɓe wuuro amen e rewɓeɓe e fof koye nder salle goto min jooɗi téléji ne keewi salle kono salle goto min jooɗi tigui rigui min jeeɓa donc caggal nde gasi nde circulation kadi buusi min gummino min paati usine Bentali circulation ne buusi e kala ɗo ndewɗa kala ɗo jaaɗa jiyata ko yimɓe ne pobba ene gama ene piija ene jaraɓe ene ɓooriɓe ene doga ene jara wadde ko weltare mawde ɗo e nder Dakar e nder capital donc c'était la grande fête ɗo e nder capital Sénégal par ce que kamɓe koɓe mbaɗi ko vraiment wona Sénégal tan ɓe pettantuno ko Afrique foof par ce que sa yi équipaji meɗen nayyi Afrique ɗo hunde puɗɗi kam fof ɓe puɗɗori ko e des défaites donc kamɓe ils ont relevé le défi de l'Afrique donc ko weltare mawde en présence kadi du président de la République aɗa andi leydi amen ndi Sénégal leydi ndi ene heewi courte kartaji ene heewi gueɗe ɗe ganduɗa tigui rigui mun fof ne watte hen haqqilleji makko kadi woni succès mawɗo wonani président de la République arɗo tawtorede golle baɗe ɗi kadi équipe o dañi hen victoire wadde ne wiyete oɓe kiitoraki mo ɗum noon ko ɗum tan joguinoɗen en kaala hen ko guiɗo moon sehil moon Amadou Diong Mabal Diong mo RTS Matam gorko mo Dumgalaw hande o noon taweteɗo ɗo e Dakar Ndiaye capital du Sénégal Allah jarama on jarama Allah jarama mawɗo Mabal Diong ha hande keddotoɗen tigui koye ngel ɗo kawguel pamen tigui wonde baroɗe teddugal ɓe leydi Sénégal no poti tigui tabade tabal mangal ñande 24 corse eɓe poti tigui jaggodirde e Japon ene wayno Russie kañumne jaggodirino tigui e Égypte Mohamed Salah fetti kono oɗon gandi cellal ngal ina ngakki no fewi ko ɗum saabi tigui ɓe donki tabade Russie ko kañum tigui fiɓe loggi 3-1 Égypte hande ene noon ene sebbiti no fewi kamɓe tigui gonno équipe gadaniɗo yahande Afrique e kawgel winderiyankore hitande 1934 ton to Italie hande noon ene wayno ko kamɓe tigui kadi gadi joɗade to Russie 2018 hande noon baroɗe leydi Maroc ma jaggodirino tigui e Portugal mo Cristiano Ronaldo Portugal ɗekkodirɗo tigui e dowla Espagne 3-3 hen loggi ɗum ko Cristiano Ronaldo hande kadi machallah kanko Cristiano Ronaldo ko kanko tigui woni logguɗo loggol gadunol ɗum waɗi tigui hande kanko omo yaare e loggi 4 mbiyen tigui hande ko kanko tigui woni meilleur buteur oɗo coupe du monde ɗo to jareten kettoɗen cimtol Ceerno Saydou Ba Maroc e Portugal kongol ɗo wattata laabi ɗiɗi ene porta ko fate dawal gomuji walla mbiyen phase de groupe lawol gadunogol wonno ko coupe du monde walla kuberi mo windere mo hitande 1986 kongol ɗon wonno lawol gadunol Portugal e Maroc ene porta ko fate histoire mabɓe ko ɗon tigui Maroc fooli Portugal loggi 3 e wondude loggol gotol ko fate ndiɗo kuberi mo windere mo hitande 1986 kongol ɗo kadi woni lawol gadunol équipe Afrique najo ene fiya Portugal nde tawno Portugal fottino laabi 3 équipe aji Afrique naaɓe ko Portugal heeɓi folde laabi 2 ɓe mbaddi ɗekki lawol gotol Portugal wayri fiyede ko guele hitande 2002 taw kadi ko équipe aji ɗi gona e nder Europe ko fate phase de groupe walla mbiyen dawal groupe taw kadi ko kuberi mo windere ko oɗo équipe biyeteɗo Corée du Sud heeɓi tigui folde Portugal loggol gotol e wondude liga ɓe keeɓino wadde matchuji walla pottitte 5 Portugal fooli pottitte 5 kadi ɓe mbaddi pottitte 3 taw kadi ɗeɗon pottitte 3 ko pottitte biyeteɗe ɗekki ko fate dawal de groupe walla mbiyen kadi ko fate phase de groupe guila hitande 2002 Portugal wayri fiyede e matchuji mabɓe sappo cakkitiɗi ɗi ko fate kuberi mo windere taw kadi ko dawal biyetegal groupe ko lawol gotol e nder ɗiɗon matchuji sappo walla e nder ɗiɗon pottitte sappo ɗiɓe mbaɗi ɓe keeɓino folde taw kadi ko
ngal ɗon daawal biyetegal daawal do groupe walla mbiyen daawal do goomu ɓe poolino laabi 5 ɓe mbaɗino match ɗekki laabi 4 ɓe piyama laawol gotol taw kadi ko oɗo équipe biyeteɗo Allemagne fiiɓe hitande 2014 fiiɓe oɗo fiiɓe loggi 4 e wondude lugol e wondude e ndiga ko to banggue Maroc fottiti e hitande 2018 oɗo équipe biyeteɗo Iran en paami tigi ko Iran fooli Maroc loggol gotol e wondude ndiga e nder daawal ɗimmal ngal ko wiyete deuxiéme mi-temps en ji Maroc dañani hay tir goto ngam yidde markude ko wiyete loggol. Allah jarama ceerno Saydou Ba ɗo to kalaten Uruguay nana fettida tigi e Arabie Saoudite kañum fiyanoma tigi pottital mum gadanal loggi 5 e ndiga finoɓe ko Russie o waktu mo kalaten Uruguay ko kañum tigi fooli ɓe loggel gotel e ndiga hande jamdi 18 Iran ma huccit e leydi Espagne ɗo noon kadi ma mus no feewi nde tawno Espagne ummi koye ɗekkodiral hakkude mum e leydi Portugal janngo so weli Allah ma jamdi 12 Denmark ma jaggodir e Australie France jaggodira e Peru jamdi 15 jamdi 18 Argentine mo Lionel Messi ko kañum tigi jogori jaggodirde e Croatie mo Luka Modric. Allah jarama onon subiɓe hettade jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ko ɗo tiki woni to guddirten kumpital men jottorade wonde janggo ma ceerno Amadou Ba aran en tigi e kabaruji men coftal ɓalli ɗo e nden yo jaam Allah jogo min gonen e jaam.